بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe on calminama salminango islam on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. caggal ɗum mbiɗa mon bismo e nde ɗo yewtere arwaninde e jewte ɗe gandanɗa ma en mbaɗɗe e oɗo programme biteɗo yeete bandam en ko ɗum helmere jolfere nde gandanɗa nde firtote e pular ko findinde. wadde oɗo programme mba ari ko ngam findinde leñol, mbo ari ko ngam famminde leñol, mba ari ko ngam wallodirde e leñol. bandiraɓe enen noon toɓɓere meɗen yowoti ko e toɓɓere wande fayida nde feewi woni fiqh. si en nani fiqh ndeɗo helmere en gamtina nan e ɗemɗe seernaɓe meɗen, en gamtina nan e duɗe meɗen, kono ndeɗo helmere ko ndefirata tigi tigi. ma en dara e ndeɗo helmere bandam en pirtende ko faati e ɗemgal arab, pirten helmere nde kadi si en kaali helmere nde ko ɗum faanita hen. si tawi ko gandanɗa ɗum yowti ko e ɗemgal arab tan, ndeɗo helmere firtirto ko famamuyo luggiɗɗo. fiqhu woni famamuyo luggiɗɗo, ɗum noon wota bange ɗemgal arab. kono si en gari e fiqhu ko ɗum firtata, so ɗum haalama e diine, woni neɗɗo o anda hono rewirta Allah, njuulu muɗum hono ngu moƴƴirta, siko boni hono fewtinirta, e ko gandanɗa ko wayi noon, korko noon, hajju noon, asakal noon. ɗum ɗon woni ko gandanɗa hoorema kam ɗum woni fiqh. kono bandam en fiqhu hene fecco e pecce nayyi. hen feccere adine nde woni feccere nde gandanɗa nde yowitto koye dewe Allah he. si en mbi'i dewe Allah, ɗum rondoto ko e mana njuulu ma naata hen, korko ma naata hen, hajju ma naata hen, asakal kadi ma naata hen. hen feccere ɗimminde yowitto ko e muamalat woni gollodirde hakkude yimɓe ɓe no ɓe gollodirata. so ɓe jeeyi jeeygu ngu ko moƴƴinta jeeygu ngu, ko bonnata jeeygu ngu, e ko gandanɗa hoorema ko ni ɗum wayi. bandiraɓe sehilaaɓe, hen feccere nde gandanɗa kamde tabbiti pecce ɗe woni feccere nde gandanɗa nde yowoti ko e rendo, walla mbi'a hono wiyete kadi fiqhul usra, woni feccere nde gandanɗa nde yowti ko e hono desal fewnirta, hono dewgal moƴƴirta, hono ceergal yahirta, e ko gandanɗa hoorema ko ni ɗum wayi. hen feccere wattandinde nde woni feccere nde gandanɗa bandiraɓe nde yowti ko e ñawoje paatiɗe ɗe gandanɗa hoorema e ñawde. e so neɗɗo wari e neɗɗo hoɗum woni ñawore nde, si wari kam faaniti ɗum hen, tawi ɗum walla tayani ɗum, e ko gandanɗa hoorema ko noon ɗum yahiri. wadde bandiraɓe ko ɗum ɗon woni gandanɗa hoorema kam ɗum woni fiqh. si en nani fiqh, wadde jewte meɗen maɗe jowite e ndeɗo toɓɓere woni nde gandanɗa hoorema al fiqh. kono noon fiqh cuɓiɗen hen ko jangguinde fiqhu e al madhab. fiqhu jowotiɗo e faminde neɗɗo fiqh e ɗum yowito e madhab, kono janguinten ko madhabul imam Malik. kono ha joni cuɓotoɗen e nder madhab he ko deftere nde gandanɗa heɗen ne gowi nande witende mukhtasar al akhdari. ko ndeɗo deftere kamde cuɓotoɗen janguinen hen. saabi ɗum bandiraɓe sehilaɓe, ndeɗo deftere hende suumi e gandal ko heewi gandanɗa hoorema. so neɗɗo a faami ɗum, njuulu muɗum ma moƴƴo, ma andu no salli gorto, e ma andu ko gandanɗa hoorema noon rewirta Allah. ɗum noon taki cuɓuɗen fuɗɗorade e ndeɗo deftere. bandiraɓe wallifi ndeɗo deftere ko Abdurrahman al Akhdari. Abdurrahman al Akhdari oɗo gorko
jibina ko Algérie Aljazair ko toon o jibina hitande temedde jeenayi e nogas e fergo annabi nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ko toon o neyi o jogui bamum wiyete ko hono wiyete kadi bamum wiyete ko Mouhammadou Saghir mingel mum walla mawnu mum gorko wiyete ko Ahmad al Akhdari ko ɓeɗo ɗiɗo ɓe ginnuɗen ɗo ko koye mumen o janggi hono wiyete kadi gandal fiqh ngal gandanɗa hoore ma ko hen kalaten koye mumen o janggi ngal ɗo gandal janggi e mumen kadi gande goɗɗe ko wayne gandal demgal arab e mira. bandiraɓe sehilaɓe oɗo gorko biyeteɗo Abdourahmane al Akhdari kam ko gorko moƴƴo wonɗo gorko mo gandanɗa hoore ma en kaali wondene o ne'i ko e leñol ngol gandanɗa hoore ma ko ngol diiniyankoɓe leñol ngo ganduɗa hoore ma hongol andira diine hongol andira kadi kulol Allah. oɗo Abdourahmane al Akhdari wallifima defte kewɗe ene jeeya e defte ɗeɗe wallifi woni ndene janggaten woni Mukhtasarul Akhdari kono wallifima e fannuji goɗɗi defte goɗɗe ɗe gandanɗa hoore ma ɗe jiida e ndeɗo deftere ko wayna ta fannu balaga so yehi toon ma taw o wallifima toon deftere wiyetede al jawharul maknun so yehi to bangge hono wiyete kadi al mantiq ma taw toon o wallifima toon deftere wonde wiyetede as-sullamul munawwaraq e fannuji goɗɗi ɗi gandanɗa hoore ma oɗo gorko wallifima toon defte addanimin wadde gandal ngal gandanɗa hoore ma ko ngol gandal mawgal. so en gimmima toon garen e ndeɗo deftere hende lolli e randoji meɗen hende lolli e duɗe meɗen en gamtinan l'Akhdari en gamtinan Mukhtasarul Akhdari saabi ɗum deftere nde kone soomi ko e gandal heewi deftere nde kone mofti ko e gandal kam ɗum heewi wadde si en gari ma en naat e ndeɗo deftere meɗen e yewtere meɗen wonde arore ma en gar naaten e nde deftere meɗen hanti noon puɗɗoɗen firtude Abdourahmane al Akhdari ko haali ko e nder deftere nde pirtiret ɗum noon kadi e ɗemgal ngal gandanɗa hoore ma ko ɗum e wona ni no gowɗen ɗum firtir kala ko kalɗen ma en heewat tan ma en gaddu dalil muɗum gadden Abdourahmane al Akhdari hoɗo fawi ɗum ha yimɓe foof mbawa ɗum andude ha yimɓe foof mbawa andude no ɓe ndewirata Allah subhanahu wa ta'ala. bandiraɓe sehilaɓe wadde ɗum ko ɗum jubbande tan wonno nde gandanɗa hoore ma en garna gam jubbude nde rennude e musidɓe meɗen wadde en daratoɗo tan calminen musidɓe foof mbiya ɗumen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.